moƴƴereeji makko. Mi seedanike mo ko haana seedaneede ko wonugol makko kanko subhanahu wa ta'ala al ilah, kanko woni al ma'bud, reweteeɗo o. Kanko tun woni reweteeɗo o. E denndaangal sifaaji e haqqeeji ko yowondiri e dewal ngal, ko kanko tun handi e muɗum, en seedanike mo. En qirrike neemaaji makko ɗin fof, wonɗi heɗitude e meɗen hitaande hitaande, e sa'aaji e sa'aaji, e ñalaaɗe e ñalaaɗe. Yo Allah waɗ en jettooɓe neemaaji makko ɗin, jarnooɓe e moƴƴereeji makko ɗin. En du'anike oɗo Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓurɗo moƴƴude e annabaaɓe, ɓurɗo teddude e maɓɓe. Allah suɓi mo, o suuti, o waɗi mo ɓurɗo moƴƴude, ɓurɗo teddude, mofte makko ɗen kadi ɓurɓe teddude ka makko kanko subhanahu wa ta'ala. Torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah ɓeydan ɓe jam e kisiyee, kamɓe e sahaabaaɓe maɓɓe fof, e ɓeynguure maɓɓe nden, e denndaangal julɓe moƴƴuɓe, iwtirɓe ɓaawo maɓɓe no moƴƴiri haa ñande darngal ngal daroyi. Haray yewtugol yewtere yeeso karamoko muɗum, haray no satti. Kono ɓay Allah waɗi ko menen woni fuɗɗaade. So tawi a sikaama fuɗɗagol yewtere e yeeso ɓurɓe ma ganda, haray ko ɗum ko yettugol Allah subhanahu wa ta'ala. Puisque waɗi, si ɓe ƴetti, ɓe moƴƴintinay haa moƴƴa e jamaa on, sentoda e nenni ndi. Ko so tawi ko an sakkiti, Allah walla ma hara a heɓay feere, hawrita wola ko haali ko. Ɗum noon haray ko gelorɗo noon. Miɗen wondi e ɓeeɗo cernooɓe meɗen tedduɓe. Haray ko kamɓe woni hombande e maakuuji ɗi. Ɓe suutana e nder ton ko gaseten yooɓaade e nder ko yewtaa ko. Yo Allah hawrindin en e konnguɗi selluɗi, konnguɗi feewɗi. Haray ka tummbondirɗen ɗo, hiɗen tummbondiri ɗo yewtugol fii koɗo, koɗo tedduɗo. Wano nii, Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam no ari non hadiis wonɗo ka sunanuuji, ka Musnad. E ɓe wi'i wondema hari Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, si lewru suumayee faandike, ɓe hutubay sahaaba en. Ɗum woni yewtere fewtinaande jamaa, hay sinaa juma, ko wiyetee ko hutuba. Ɗum waɗi ɓe en hutuba dewgal, ɓe en hutuba iidi, ɓe en hutuba e cérémonie, e ko nanndita e mum. Ɓe maakana sahaaba en, hino faandii e mooɗon, yani no jolii e mooɗon, hewtii e mooɗon ɗo lewru teddundu. E riwaaya goo, e lewru barkundu. Ndu ɗo lewru teddundu, lewru barkundu, ɓe maaki hino e mayru, ko e mayru tun Allah subhanahu wa ta'ala sokata seytaaneeji ɗin. Wa maradatul jinn, e jinnaaji murtadduuji ɗin. Ko e ndu ɗo lewru tun. O soka ɗi haa gasa. O waɗi e nder mayru jemma gooto, on ɗon jemma no ɓuri jemmaaji lebbi jelu, lebbi wuluure, ɓuri lebbi wuluure. Ɓe maaki ñande woo e ñande malaykaajo aray ka kammu aduna ɗo. O wi'a, "Hee, ko onon?" Ɗum ko enen wonɓe ley gaa ɓen. "Ko onon yo waɗooɓe ko moƴƴi, tinnee." O wi'a, "Ko onon yo waɗooɓe ko boni, accee." Wo Allah subhanahu wa ta'ala no mari yimɓe monteteeɓe winndanooɓe naatugol yiite. Hara ɓen ɗon ñaama maɓɓe nde ko prison. Ɓe naatoya yiite. Kono ɓe montee ɗon, ɓe winndee naatoyooɓe aljanna. Ɗum ko ñande woo e ñande e jemmaaje ɗen e nder ndun lewru ɗon. Ɗum ko hondu ko lewru suumayee. Ñande woo e ñande no woodi yimɓe e mayru monteteeɓe naatugol yiite, hari ɓe winndanooma naatooɓe yiite, naatooɓe yiite, ɓe montee ton, ɓe winndee naatooɓe aljanna. Walillahi utaqa'u minan nar, wa dhalika kullu layla. Ñande woo e ñande, en anndi ko lewru tiiɗum, hulɓiniiɗum, e muɗum. Ɓe maaki, mo ɗawaama moƴƴere jemma wonɗo e ndun, haray o ɗawaama moƴƴere nden fof, nokku ɓe moƴƴere nden fof, nokku ɓe ɗawaama moƴƴere nden. Allah dannden ɗaweede moƴƴere ko ɗin Hara ɗo Allah hawrindini en, yo anndi si waɗi yewtereeji, si yewtaama lewru ndu hewtaali. Hara heɓi no hebilora. Allah tan no tawi ko si wonde yewtere ɗo ko nanɗaa ko wiyetee juule. Haray a aani, ba a anndaa hitaande aroore nden tawi haray a woodaa. Jooni non ɗo, hino lutti haa jooni balɗe. Si Allah arsiki en heɓi sabu moƴƴo, en tummondiri e sifa ɓee ɗoo, ɓee sukaaɓe meɗen annditani en sifa ɗii ɗoo yewtereeji. Hawrindiri ɓe karamokooɓe meɗen mawɓe, waawɓe suutande en ka defte njane, ñogga, heɓen ko hebloren fii jaɓɓagol ndu lewru. Haray ko ɗum woni ko wiyetee kon no ɓe haalde no haala ɓen a welii hoore, ko ɗum ko welgol hoore, mbiyetee arsiki. En tori Allah subhanahu wa ta'ala yo tawne ndu lewru. Haray musidɓe, lewru suumayee ndu, si en inni en haali ɓure mayru on, en fillitoto ko woola tardinen honno accen ko haani wowlude kon. En innay jooni toɓɓe jowi, toɓɓe jowi pe no waawi hollude goɗɗo ɓural ndu ɗo lewru. Hitte mayru, teddugol mayru. Toɓɓere aranere nden, ko e ndu ɗo lewru tun, lewru darotoo e ma'a, won ɗon haa ndu lanna, tawa hara yaafaama bakkatuuji ɗin fof e nder hitaande. E nder ɗe lebbi 11 ɗin ɗon, alaa happaaka hertinaa, innaa si tawii ndu darike haa ndu lanni, tawa hara bakkatuuji maa ɗin fof yaafaama. Sila ndu ɗon. Ndu hitta, ndu no hitti. Ɓay en anndi yawma qiyaama naatoygol aljanna ngol, ko khaffat mawazinuhu as-sayyi'at wa saqulat mawazinuhu ay hasanat. Ko tuma moƴƴereeji maa ɗin ɗuuɗi si peesaama, moƴƴereeji maa ɗin ɗuuɗi si peesi, boneeji maa ɗin hayfi. Ko hayfirta bakkatuuji ɗi, ɗuɗɗina moƴƴereeji ɗi, no tawa e muɗum golleeji précisaaɗi e nder ndu ɗo lewru suumayee. Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ɓe maaki, raghima anfu man adrakahu Ramadanu falam yughfar lah. Yo goɗɗo kinal mum rukke ka leydi, sawi lewru suumayee ndu darike e may, ko ndu wondi e makko haa ndu lanni, tawi o yaafanaaka. Anndi jooni ko wi'ɗen ni, ko kayru tun feƴƴata e maaɗa tawa a yaafanaama bakkatuuji. Allah dandu, si goɗɗo woni lewru suumayee darike, ndu woni haa ndu lanni, tawi o yaafaaka bakkatuuji makko ɗin, on ɗon haala ko perduɗo. Allah dandu en ɗum. Occasion moolanaaɗo, jooni en fof eɗen mari bakkatuuji townuɗi, townuɗi. Si Allah walli en, yo Allah tawde suumayee, Allah tawni en, nde ndu yaha hara e yaafaama ɗin bakkatuuji ɗon. Moodi ɗum ko arsike. Ko ɗum waɗi hannde salafu en goo maa kay non. Si tawii ɓe inna Allah, si tawii ko hikka ƴettitataa lan, balɗal ngal anndi ko hikka ƴettitataa lan, ko Allah ɓe no waɗan. Kono winnda ka defte. Allah si ko ƴettitataa lan hikka, ƴettitataa lan, accana haa suumayee on maya. Ko ɗum firi. Jooni accana haa suumayee on maya. Hay sabunaade si suumayee darike, o wondi e mayru haa ndu lanni. E jorto makko, haray mo anndi o heɓii njooɓa ko yaada. O luttaa kadi ko piniroyee to, haray kanko e ɗum ɗon o fof ɓe waynondiri. Ɗum ko arsike molna, yo Allah newnan en. Woɓɓe ko non goy, kamɓe suumayee si arii, nafataa ɓe moƴƴa. O anndi ɓe sukaaɓe wona ɓe dernier samedi. O anndi ɓen ɗon tawaaka, ɓe ɓe haalanten ɗo. Wiyaaɓe, "Wa tuubu ila Allahi jami'an, ayyuhal muslimun, ka ayyuhal kuffar." Ko ɓe wiyaa ɗo? Ayyuhal mu'minun. Ko julɓe ɓe wona wiyeede heɗintin tuububiyeeji, heɗintingol tuububiye. Jooni noon tawi a tuubaali taw, to ɓe si a waɗa dernier samedi, ɓe waɗa dernier samedi, alhaali maɓɓe on ko na lisaanu maqaal, bi lisaanil haal, ko wi'ugol ɓay on heɓataa feere waɗugol ko bakkatuuji ɗin ka suumayee hara julɓe no ɗuuɗi, fayda hay baaji ɗin hayre fewndo, client alaa. Jooni on tigi profitu, waɗa boneeji ko wawi kon fof ɗo e o samedi ɗo. Anndi hannde kadi ɗum ɗo futtike wo si ndu lanni. Oɗo tuubi. O tuubu ka o habbi. Oɗo tuubaali. Parce que jom kanko dernier samedi, waɗɗo dernier samedi, sina Allah walli. Hara o tuubaali. Parce que kanko haray o habbi jooni haa ka fête kadi. Ñande fête on kadi, nden ñande kadi o inna wala. Haa hari aɗen tappi, ɗe balɗe fof hari on tigi alaa heɓde feere no fontora. Hay no ñobbi. Ka yaɗa wo no yiɗi suka feewɗo. No anndi ɗon noon kala kadi si innaama ɗo jooni golle, ƴettugol golle ko sukaaɓe ƴettete. Ko enen sukaaɓe ɓen nde yewtere ɓuri sappaade. Idan lewru suumayee ndu heɓti e mayru yaafanede zunuubu e nder lebbi ɗi. Ɗimmun ɗum, lewru suumayee ko e mayru woni oo ɗoo Laylatul Qadr. Fii kala konngol buy no ari, kono ko raɓɓiɗi kon inen jooni, kala ko ɓen ko yewti kon wondema ko ɓura tabintineede wonde Laylatul Qadr ko e nder suumayee o woni, hay si tabitii ko sottoowo. Hara jooni ko sotte ñalaande nde. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Laylatul Qadr khayrun min alfi shahr." Ko non alfu shahr, konteeɓe ɓe wi'i, wo sa rewi Allah, o alfu shahr si tappa masi, ko 83 ans hawrata. E lebbi seeɗa, ɓe ɗum 84 ans. Ɗum woni duuɓi 84. Anndi jooni, si a yaafanaama bakkatuuji ɗin, goo, hara bakkatuuji maa ɗin fof yaafaama. Jooni a woni laaɓuɗo, a maraa moƴƴereeji non, kono bakkatuuji ɗin yaafaama. Anndi ɗon, a woni khaffat mawazinu. Jooni non ko saqulat mawazinuhu lutti. E wi'en saqulat mawazinuhu kadi, si a hawri e Laylatul Qadr, wasi a rewi Allah 84 ans, dewal jaɓaangal. Khayrun min alfi shahr. Yani ɗon jooni ko minimum on kadi, ko khayrun minhu. Sinna khayrun minhu, yani ko afdal minhu. Yani Laylatul Qadr afdal min alfi shahr. En faami ɗo? Hara a heɓaali saqulat mawazinuhu. Hara a heɓi, a fuɗɗike heɓude. A heɓi duuɓi 84 e nder jemma gooto. Si ɗum no wattaama ka mizanul hasanat, tawi to ka sayyi'at to fof hay huunde alaa to. Jiccay ka jiccataa. Jiccay. Ɗum kadi ko intérêt wonɗo e suumayee o. Wonaa hay golle buy woni e nder on Laylatul Qadr, ko nanten ɗo. Golle buy alaa toon, hara no satti, no sattani hay mawɗo ma, no sattani nawnuɗo ma, no sattani nayeejo. Laylatul Qadr no heɓana, ɓe fof no waawi heɓde Laylatul Qadr. Waawi heɓde Laylatul Qadr, mawɗo nayeejo, maa ɗum nawnuɗo, mo hakkille mum jooɗi, maa ɗum wonɗo e seteyaagal, e alhaali makko e ko faaɗi o, ko faaɗi. E wi Laylatul Qadr, kanko ɓe inni, si ko qiyaamu on ƴetta, qiyamul layla bi mafhumil am, ino waawi wonde no Imaamu Sanani addiri ka deftere makko Sharh Subul Salam, o wi wonde qiyaamu on ino waawi wonde musalliyan aw qari'an aw dhakiran. Ɗiɗo tati no qiyamul layl no yahsulu biha. Ɓay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam lanndama fi Laylatul Qadr, ko honno goɗɗo waɗata? Maaki, ko yo wi'u, "Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Oɗo du'a. Hay enen ɗo jooni, si innama yen fillito mo ɗo jooni, hay mo bi, hay kono mi haa ɗo ko tunde wootere, fof fillito hay goto Fatiha. Ɗum ɗo no satta. Ɗum satta. Sa wi ɗum haray a tawama e wurnituɓe jemma Laylatul Qadr, hay ko nde wootere wonta. Ɗum no satti, satta. Sa juuli naafele, hay e man qama Laylatul Qadr, ɗum kadi a haray a tawama. Ɗum no satti, ɗum satta. Idan, saqulat mawazinuka bi haula'i alhasanat. Hab annaka sumta 20 Ramadan, masalan. A hoori Ramadan je 20, masalan. A heɓi ɗon, hara ko minimum on, 84 fois 10, ɗum ko 840. Hara noon sa rewi Allah duuɓi 840. Si ɗum multipliama laabi 10, ma multipliama ila ma sha Allah, ɗum ko tonuji, tonuji hasanat. Ɗum kadi heɓotaako, wano noon tinna, sina lewru suumayee woni ɗiɗi. Tammun ɗum, lewru suumayee ɗum ko occasion fii on tigi accutu fii ko wowno. O wowta ko o wowaano, o accita ko o wowi, tawi moƴƴa. O wowta ko o wowaano, tawi no moƴƴi. Ɓay Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, wo ko ndu hudan linnas, shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas. En ko occasion fii on tigi waawa profitude, o moƴƴitina alhaali makko, ede o redressa hoore makko. Ɗo e goɗɗo ko o redresse mo, ɗo kanko tigi o redresse ɗo hoore makko. O ndaara hini e piiji ɗi moƴƴaani woni mun ɗin, o accita ɗi ɗo, o ekkito, o forsa hoore makko. Ɓayri nama ɗum hudan, ko ndu peewal, anndi ɗa waawi feewude e mayru. Ko ya ekkito, sabu naade ko mum hatta goɗɗo feewa. Ko piiji, no tawa piiji ko hatta goɗɗo feewa, enen jooni piiji buy. No toon njani ɗi ɗiɗi, ɗi no ko njani. Goo goo o, Ibliisa e konu muɗum. No annda majjere on tawa ɗum ɗo ɗum. Ko enen Ibliisa e konu muɗum. Ɗimmun ɗum innen rufaqa'u su'i. Wondiɓɓe bonɓe. Ɗum no haɗa goɗɗo feewa. Jooni no lewru suumayee ndu, rufaqa'u su'i alaa. Haɗa ɓen ɗum kadi moƴƴi. Ɓay sa ƴeewi oto ɗo, ka misiki watte. Hay si ko mo jannga nder ton haa ko ɗum wayna. Ɗan ɗuytane ɗon seeɗa jam, e ɓe hoore, ɗuytane seeɗa e hoore. Ɗon mi lanndike o. Ɓe ɗuyte ka ɓe ɗuytata? Ɓe ɗuyte. Fayda ko ndi tembe seni o, ka suumayee. Hay si o huɓɓini, kono si goɗɗo ƴawi ni, ɗanine ɗon, ma ɗuytane ɗon e hoore. O heɓata beelol jabagol no ko metti. Ko suwa o ɗuyta, ma ɗum o ɗannina. Ko seeɗa ɓe ni, ɗi natta tippu. Ko gaara moƴƴo tippu. Seeɗa, no woni, gasa. Jooni a mbi a rufaqa'u su'i ɗuuɗa. Seyɗaneeji ɗi, o majjinowo ɓen kadi no jogita. Hadis Ibn Abbas on no ko sahih, Amr ibn al-As on no ko sahih. Ɓen woni ma ɗuuɗo lewru, hay o riwaya ɗa tigi. Ɓen woni ma, si tawi lewru suumayee ndun ari, suffidati shayatin wa maradatul jinni. Ɗiɗo ɗi kolmbe, salasi, ɗi kolmbe, seytaane janɗi fof e murtaduji ɗi. Kolmbe ɗi wata ɗumina. Si mande mum no woodi. Si na wala ñana janngo suumayee. Nde ñande wo ɓe juulugol ɓe gasa fayeso, si ɓe tinnaaki kon ɓe juulata. Ɓaawo. Sa yii subaka no yahay juulugol ka suumayee, a tawa hiiway. Ko goonga ko yaa kon seytaaneeji no joga. A yehi men suppitan, a suppitan, a suppitan, a torsoji si kuran alaa. Jiɓuɗa kon ɗum on tara heen. Haa fof no yaade ka juulirde. Pay ko e mawɗo, sonna fof ne haa. Honto ka juulirde? Fii honno? Waɗo haa so won si yimɓe mo wutta ka noppi makko, wutta mo keno mbuɓu kun ka o ɗan toon ɗon moola mo ɗon haa o ɗaano o salo juulugol subaka. On ɗon no joga wata ɓe minaade. Ina mi anndi ɗo ko occasion mon alfiya wawrede so hoore ma sa alhaali ma. Idan kadi ko moƴƴere monnande walla piɗɗi boy yimɓe boy no soññi e affaire peewal. Ko ɗiɗo soññi ɓe, ko Iblisa e kon muɗum e groupe. Ɓay ɗo Cheikh Adwal Balidi ilal Jalili sari'atun kan naari kuuɗo fil ramadi fatahma. Tawi ɓe anndi wonde limooɓe ko ɓe adda seeɗa. Ara min accuto ɗo si woni ɗi piɗɗi ɗo ɓay adda seeɗa. Won sa inni jooni, ko yoni no woniri, wo no woniri, si tawi yimɓe ɓe wonduɗaa ɓen no feewi, a feeway. Misal tumode. Si goɗɗo yeɗo jooni Makka warti, hay so jannga, wi Makka warti. No hewtiri ɗo, ɓen balɗe ɗon, anti kay mo tawa hi, ton ɗo, alal maɓɓe ɗon. Ok, ka. Ɗum ɗon ko sikki alaa. Hay si tawi noon innen ɓe wondi ɓe na yimɓe ɗumani ɓe, kono ɓay tun, hay ɗo jannga, ɓe wondi ɓen ko yahugol juule ngo tun, yahugol juule ngo tun. E, man juule, man juule, man juule, e, ɗum laamu ɓe nottini. Won ko ɓe softi ɗon, on e on tan ɗon, si ɓe arti e ƴeemaande mum. Rufaqa'u suu'i on ɗum kadi ko muskila mo wona. Seyɗan kadi ko muskila mo wona. Idan hara ɗo ko occasion. Tan mum ɗum, na ɗum ɗum. Ndu ɗo lewru suumayee secret ko Allah waɗi mayru. Ko Allah tun anndi. O anndi secret no wona peewa sabu peewa. Waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam maakani sukaaɓe ɓen. Wo si on ti faalaama jombude tawi o mara feere yo hooru. Woni Imaamu Shaafi'i o maaki wonnema wo secret ji buy no korka. Wono jeyaa e muɗum korka ko waawata reenugol ɗon tigga reenugol sina. Ko jeyaa ko tampini sukaaɓe ɓen e sonnaaɓe ɓen. Ɗam oɗo bakkat ko ɗo ɓuri jaaraade. Nda ko ɗum woni mawnude, ko ɗum jaɓɓi moƴƴa. Ndaa ko Allah subhanahu wa ta'ala mantiri neene Maryam. O manti mo haa top, ka ɗum hattata ɗon. Fii honɗum? Sabu neene Maryama waɗi ko mettani fii sonnaajo. Sonnaajo mara mooti. O jogitoo falti makko on ga gorko janano, 100%, 100%. Ɗum welaaki. Hakke ko Allah weltani mo, ɓay kanko sonnaajo on, o waɗi ɗum net, ka ɗum hattata ɗon. Ndaari aya, wa Maryama ibnata Imrana allati ahsanat farjaha. Direct, o woni toɗɗi. O wi, fa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha. Kono hinki ɗo, wa kanat min al qanitin. O ƴetti mo, watti mo e worɓe moƴƴuɓe ɓen. O itti mo ka étape sonnaaɓe few, puisque ko gorko no. O itti mo, o wiyaani mo kanat min al qanitat. Mono wiide wa kanat min al qanitat. O natti mo ko jam'u muzakkar salim, ma ko wiyete ko mulhaq bi jam'u muzakkar salim. Few sabu no sattani sonnaajo mo mara moodi, Jogagol hoore muɗum, jogol fajji mum, hara ƴennaali fajji. Mo waawi ɗum, haray o waawi ko satti. Waɗi Nelaaɗo sallam ñande ko maakani, wo mi ƴettanii goɗɗo garanti. Ñande ɗo sukaaɓe ko ɓe ɗiɗo non. Ko hombo e mooɗon waawata joganaade lan piiji ɗiɗi? Mi ƴettana mo garanti naatugol aljanna ka tumbo. Hadis Abi Dawud. O wi'i wo piiji ɗiɗi kon ɗum, ma bayna lahyayhi wa ma bayna rijlayhi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki wo mo waawanii lan piiji ɗiɗi, mi ƴettanii mo garanti aljanna. Mo waawanii lan joganagol hunduko makko ko hara ko wowlataa ko waɗi wo ko ñaamataa ko harmi. Woni hakkunde e Yahya. Mo waawi ɗum. O waawi aynde farji makko on hara waɗaali zina. O yimɓe ƴettani mo garanti aljanna. Jooni non korka ka, ko secret fii mum. Al Imam Shafi ko maaki ɓe jooni, wo Allah no waɗi secret e korka hay sans suumaye. Hara ko horgol tun simple on tan. Wo ɗum ɗon no waɗa on tigi, Allah ƴettana mo garanti, o reena farji makko nga yalgol ko haram, foti non ko jiwo, foti non ko suka. Waɗi hadis on, hadis Ibn Mas'ud, on ka Sahihayn, "Ya ma'shara shabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, fa innahu ahsanu lil farji wa aghaddu lil basar. Wa man lam yastati' fa alayhi bis sawm, fa innahu lahu wija, hijab." Idan korka ko muhim jiddan. Sakkitorol ɗum, alaa ko haalen hay huunde fii korka horgol ndu e suumayee ɗo. Yoni en hadis Ibn Umar, wondema korka no tawa e tugalal jowaɓal ngal al Islam. Ruknul khamis, yani intaha. Ɗon jinna ko tugalal khamis, ruknul khamis mo liɓi ɗum no haali fii Islam. Idan haray ko ɗum tigi ko raɓɓiɗi kon, e tinnotoɗen, e sakkitoo yewtere am nde. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, si Allah tawni suumayee, Allah tawni len suumayee. Waɗen suumayee on ko ɓeyda kon ñalaaɗe ghayril ayyam. Yani ayyam ghayril ayyam. Wa shahr ghayr shuhur. Wa layali ghayr layali. Yo différence waɗu, si suumayee hewti, waɗu différence hakkunde majje e ñalaaɗe ɗe. Lewru yo heɓu différence hakkunde mayre e ɗiya lebbi. Jemmaaji ɗin différence woni hakkunde ɗi jemmaaji, jemmaaji ɗiya lebbi. Wota jaɓu fes, woni suumayee ñalawma hiɗa ɗaani, jemma hiɗa ɓetti. Ñalla nga hiɗa ɗaani, sabu ɗa hoori. Kay ɗa no soɓɓi, ma no soɓɓi ɗum ɗaano. Fiyo no korka no musi. On non kanko heɓaali sina korka ka. Geru har na korka to hiɓɓa. Dewe ɗen fof, hiɗe fotti ka suumayee. Ko yatini. Ɗe fotti ka suumayee. Jantagol nde Allah kono ton. Maanal hajji ono to. Ɓay ɓe ni maanal hajji ni, ɓe kala ko ɓen hajji, maanal hajji, c'est quoi? Qibla. Kaso betri al haram. Juulugol. Kadi umra no nder mayre. Ko ɗum waɗi haray ko yatini. Ittugol sadaka no e ɓayru zakka. Ko woni noon kadi juulugol ngol haala alaa. Tinnoɗaa, ndaara jooni, waɗa tableau par jour, ñalaande ma nde gila si weeti ko ɗum waɗata. Ta jaɓu, weeta rokka juulugol, darɗe ɗiɗi fuɗa, e no e shuruk, gera juula walluha. Darɗe ɗiɗi, ko fanɗi o, gila 2 haa 12 no waawi. Heɓɗa o ɗiɗi, ma nayi, ma jeego, ma jeetati, ma 10, ma 12. Wano sahaabaaɓe goo juula haa jeetati, ko raɓɓiɗi ko am hen. Gera hay so ko ɗiɗi, juula walluha. Si fana heewi juula gera sunnaaji ɗen, gera juula ɗiɗi, au moins ma nayi, sunna ratiba. Salminaama juula ɗiɗi. Gera so ko nde wootere nder suumayee o juula darɗe nayi aɗo alansara. Darɗe ɗiɗi salmina, salmina. Nelaaɗo kañum kadi dartino e majji ɓe fi accataama. Kono si wotoro juulaama juula ɗiɗi, ɓeya 10 ɗe wiide ma 12. Si ge'e juulaama ruƴƴa ɗiɗi, geɗe sa heɓi feere ɗon, si naa ɗum yoɓoyaaɗe nden, ɓe hara woɓɓe goo si salminaama naafe ɗen, geɗe ɗen naafe ɗe kisa. Hara tan alaa haa kadi ɗa juule. Ɗum ɗen noon, omo ñawni kadi ɗum ɗen, a watteede. Ɗum na ɗen ɗon e ɗen ana gooto. Geɗe naafe ɗe juulen ka juulirde. Ɗaɓɓen ko naafila en. Allah waɗi en mari sukaaɓe jooni hunjiiɓe. Lewru suumayee non ko lewru Qur'an. Ɗaɓɓen hunjiiɓe ɓen ko julna en. Hay ɗon sahaaba en, on anndi ko fewndo sahaaba en, Umar ibn Khattab, kanko no imam. Kono fewndo makko, ko kanko créani en addangol en hunjiiɓe ɓen julna. Ubay ibn Ka'ab, kanko ƴetti Ubay ibn Ka'ab ko julna naaɓe. E tawi kanko julna o todi. En anndi jaɓɓe ɗon ko sunnatu al khulafa rashidin al mahdiyyin min ba'di. Min ba'di. Ndaare sukaaɓe welɓe daande ko julna en. Parce que si imam kadi wela daande koye on tiwata julgol ɗon ko ɓernde makko ni han hiɓindini kadi. O anndi o ɗo min e buy e meɗen ɗo hara on tigi hunjaaki. Hara woɓɓe ñande ɗe balɗe miɗo yaha nokku goo. Mi ari haa nokku, mi tawi mi anndaa ko mi yahata ɗon. Mi wano timmaare yo jonte ɗi. Mi yaha ɗon haaju. Ɓe, mi lanndi goɗɗo, jooni gooto ka téléphone. Ɓe waɗi min, inno ka juulirde Qul huwallahu. Ka téléphone nani kamɓe ɓe yewti. O sa ɗon namo, naɗe ɓe ɗon ka inne lande ka juulde Qul huwallahu. Min, ande juulde waɗi inde moƴƴere. Juulde Qul huwallahu. A, ko ɗum ɓe faade juulde Qul huwallahu. Maana gol laba, wallahi maana gol laba na fayit. Jooni so woni juulde Qul huwallahu, juulde tawhid. Kono maana, al maana al akhar, kono juulde Qul huwallahu. Ha? E yo waɗi juulde Qul huwallahu, ɗo waɗi Qul huwa, inna atayna, ɗo waɗi Qul mudhammatan, ɗo waɗi kif kif, ɗo waɗi 505 par 0, ɗo waɗi fof ɗo waɗi. Wata on jaɓu ɗum. Wallahi, naqri dik, taw jaɓu ɗum. Fi Allah, taw jaɓu suumaye si hewti. Taw dayno hoore mon. Juulde neɗɗo ko 30 minutes. Ɗuuɗi haa ndeya. Yo taa woni kadi e deeɗe ɗe ɓayra fotete. Ɓay ko lewru wooturu feƴƴe jooni. Hannde ni ɗo inde ɗo lutti wano inde balɗe 10. Kono yontere hannde hara balɗe jeeɗiɗi lutti. Yontere nde ñande hara suumaye darike. Yontere nde ñande hara heɓi 10 ɓayde ma heɓi. An ta hanndu lanna. Jooni noon kala ko feƴƴi, so wiyata ayyaamu haa amaaliya. Idan wakkilo ɗe, sunna ratiba e fije. Naafe ɗen ka juulirde, ngoni ɗen fije naafe ɗen. Geru kadi Qur'aan on janngaade ko faɗɗo tippaande nder lewru ndu, alal aqal. Kono won ɗum ko naafila ko yatti kon nde wootere de, wooturu ɗum futira, puisque si mi yon tippaade ɓe naa ɓe ni yon tippa, tippa nde wootere, o, oye, ko yaa ɗum. Ndaaru gero ono heɓirɗaa feere. Enen no won ɗo tippaade Qur'aan o laabi 60 lewru. Ɗo windi ka defte. 60 laabi, 60 nde balɗe 30. Ɗum woni ñallal, ɓe tippay, jemma ɓe tippay. Qur'aan ko kamila, khatma. Rasuli wal amala bihi wal jahl, fa laysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharab. Haray ko laɓɓini ko ɓe leeru ɓattike, haray yen geru, tinoɗen e lewru suumayee ndu, tuuben ka Allah subhanahu wa ta'ala, ɓattoɗen mo, wullen e makko, tawti hersu wullugol yeeso Allah e suumayee. Hay sina suumayee, kono jooni ta hersu wullugol yeeso Allah. Wano ñande goo woɓɓe goo e ustaasiiɓe goo neɓi, ɓe julni men e juulirde, ɓe julnano neɓi, tele wano jooni wano 2004. Tela ko yimɓe ŋaɗɗi fii wullugol e julde, maa wullugol e khutba. Ɗum ko dewal. Windi ka Qur'an, kharru sujjadan wa bukiya, yabkun, yakhafuna rabbahum min fawqihim, yabkun, ka, yakhruna lil azqani yabkun wa yaziduhum khushu'a. Al buka min khashyati, anndaa wullugol ka julde ɗum ko huunde himmunde. Ɓe sikkude ko problème o waɗi ko ɗum o wulli. To ko waɗi haqiiqi. Ko kay na julde ɗum jogii tan ɓe yalti gas ɓe ndaare sa joni ma problème ji, o régla problème makko so nanga jullugo. Ngani ɗum ɓen ɗon, en noon woɗɗiti ko wela. Si woni wallahi so ɓe darki haa mi wani wullaare, wi imam ɓen Makka ka suudu Kaaba. Nde goɗɗo wara imam ka suudu Kaaba, ɓe vérifié aslu o faslu. E vérifié ko haa si goɗɗo yimɓe toɗɗaama imam, hay soro makko ɓe vérifié, na fi imam imam. Nelaaɗo sa sallam, Qur'an janngaama, ɓe wulli, gonɗi yalti. Ibn Mas'ud, o ɓanti o daaro tawi, wara ɓe gonɗi o yimɓe. Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. En hani ɗum jannge. An si woni lewru suumayee tan, a wullata hay fus, gonɗi yalti, yo wooka gite ma, yalti ɗawon fes. He, ɗum nden woni tawde ko mande yore ɓernde. Battaneeji ɗi bakkatuuji meɗen tolnude ko jogiɗen si. Suumayee hewti, ɗuyten ɗum seeɗa. Ɓattagol Allah, wula yeeso makko, jeeƴa, toro mo yaafuya. Haray ɓay ko mi wulitay toon yewtere haa mi juutini yewtugol yeeso ɓe kam ko ɓe amen ɗo. Mi winndinaani senngo goo ko arsike, senngo goo, haray si juuti haa feƴƴiti, haray na, ko naawi juutu. Haray tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah ittu kam ɓural ɓe e muɗum haa ñande tawde mo kanko subhanahu wa ta'ala. Haray daro ɗo, wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallallahu jalla fi ulahu an yubarika fi hadha al-majlis wa an yanfa'ana bima sami'na wa an yarzuqana al-amala bima amara Allahu wa rasuluhu bihi wa an nantahiya amma nahaya anhu. Haray en yetti Allah subhanahu wa ta'ala foti. E ɗi moƴƴereeji makko e neemaaji makko ñande woo, saa'a woo, soono woo, hiɗi heyɗutude, hiɗi fillitaade. Ɗen haaɗen kadi heyɗintinnugol yettugol mo ngol, jarna mo ngol. No jeyaa e neemaaji makko kesi ɗin, ɗi konnguɗi ɗi nanɗen ɗoo, ɗi Alla longini Sheekhuuɓe men ɓen ɗoo, Ustaaz Muhammad Hafiz Sow, hafidahullah, wa ja'ala hadhihi al-kalimat fi mawazini hasanati. Haray en tori Allah subhanahu wa ta'ala, la waɗu ɗii ɗoo konnguɗi ka peesirɗe makko moƴƴe. O arsika en faamugol ɗi moƴƴi e huutorgol ngol. Haray ko gasta yewtere kon e nde toɓɓere ɗoo, yewtiiɓe wi'no yewtugol takko karamokoojo no ɗumanni nani, kono ɓe yejjitiino nani karamokooɓe ɓen no ɗoo. A anndi a huli woo si tawi a anndi ɓurɗo ma no ɗon. Kono ɓe nandi ɓe yejjitiino, anndi wonde yewtere nde yoolata yon tigi. Maanaa ko faala wiide kon ɓe yewtoyi ɗoo yewtere haanaande yewteede nden e nde toɓɓere ɗoo. Lutti jooni telen meɗen enen, balore nden jooni ardii ka senngo meɗen. Ko woni nafoore heɗagol yewtere karamokooɓe ɓen, ko on tigi faamugol ko karamokoojo yewti kon taho, o gollitira. No woodi heɗotooɓe, kono ɓe ronka faamude, ɓe faamira faamu goo. Wano sifa goɗɗo e khutba mo mi waɗi, ko sakkiti ɗoo ko faami faamu bonɗo, o askintinmi an kadi e konngo. Kono Allah waɗi tawi ɓay ko min mo noddi, o wi'i mi wi'i huunde kaari. Ko mi rentini kon, o waɗi wonde ko ɗum ɗon mi rentini, o wi'i jooni omo faalaa waɗde ɗum, e maanaa mi rentini, e mi rerɗini e hoorugol e lewru sabbordu suumayee ndu ɗo, Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ndu ɗo ɓurayno hoorude si tawii na suumayee. Kono hadisaaji arɗi ɗin won ɓural jemma, e ñande 15 hoorugol nde ñande, e wurutugol jemma on nde ñande, hadisaaji na fof ɗi sella. Mi rentini noon ɓay haray no ka defte, no wowleede, no ɗumanneede. Kanko e hoore ko heɗotooɓe karamokooɓe moƴƴi. Faami, o faami contraire mum. Almuhim ko mi faala wiide, ka sa ari heɗagol yewtere karamokoojo, ko yo a waɗu haqqille ma ɗen fuu e ko yewta ɗum. Wota waɗu e haqqille ma ɗaɓɓitangol mo palje ko woni e faljude ko. Sa waɗi haqqille ma ɗen e ɗum, ɗum no bonnitante hay ko hawrondiri e sawaaba. Ɗimmol ɗum ko nanɗaa kon ko yaha huutor. Yewtere karamokoojo ma ko janngeten ka defte ko yamirooje Allah e Nelaaɗo Allah, no wayi ko docteur jo winndante ordonnance. A yahi ka docteur jo waɗi consultation makko on, o wi'i ko ɗum ɗo ko pali nanngu ma. O waɗnima ordonnance, wi lekkel ɗe ko ni ɗum ɗo a ƴetta bimbi e kiikiiɗe ɗo, comprimé ɗiɗi, comprimé tati, ko nanndi e muɗum. Sa ƴetti on ordonnance ɗon, a ñobbi mo haa gayna, a wallinoyi mo, a soodaali lekkere ɗe. Ma a yahi a soodi lekkere ɗen, a addi a walliniiɗe, a ƴettaali ɗe. Ma a ƴettiiɗe kono naa no o wiirno, ka o wi'no ɗiɗi fof an a waɗi jowi, jeego. Ka o wi'no ko bimbi e kiikiiɗe a waɗi laabi jeɗɗi. Ɗiɗo alhaaliiji tati non ɗi nafataama. Garanti, tawa e mara garanti wonde no tawa en. Itte sikke wonde arowru ndun e hitaande aroore nden tawa en alaa garanti. Sen farlii ɗo jooni, goɗɗo innama ɗo pellet suumaye aroyol ndu 2027 ndu tawataama. Ko sikke alaa e ndu ɗo wakkiloto. Eɗen jogino mawɓe ɓe maakayno mono anndi maaya ko arata, hikka o mettata o wonirde. Enen nima a wakkilike. Ko ɗum waɗi hadis Abi Hurayra arɗo ka Sunan Abi Dawud e Musnad, hadis on no selli. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no, "Idha ahabba Allahu al-abda," nokku o wi, "Idha ahabba Allahu abdahu ista'malahu." Qalu, "Kayfa yasta'miluhu?" Qala, "Yuwaffiquhu lil amali salihi qabla an yamuta." Si Allah yiɗi jiyaaɗo makko on, si Allah Allah yiɗi jiyaaɗo on, o gollinay mo. O gollinay mo. Yani, ɓe wi ko honno o gollinirta mo? O wi Allah hawrindinna on tigi e waɗgol golleeji moƴƴi, ado mayde arde. Sabu si mayde nden ari, ko on tigi waɗaano ko wawata waɗde hannde kadi. Ɗum waɗugol golle moƴƴe ɗen, ɗum ko Allah hawrindinta e jiyaaɗo on, ko ɗum ɓe wi en ɗo, toroɗen Allah, jeejen Allah yo hawrin en e golle moƴƴe, e fewndooji ɗin fof tentini en nder ndu lewru arooɗo, yo Allah tawnu en moƴƴindu ɗo, yo haala naami bontan en ko ɓe makkan en ɗo ko, en mantike ɗum ɗo moƴƴi, inchallahu. Mo ɓe fii ko annde wonde waɗay, waɗoya ɓen ko marɗa feere ko. Annda Allah no ɓurdini yimɓe ɓen ka iman e wakkilaare e ko wayta wonno. Haray darɗe wona ɗo, so tawi lande no woodi, eɗen ɗo seeɗa, inchallah. Jazakumullahu khairan. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ɗo ɓoy tan on no raɓɓiɗi, en wona e lande ɗen. Landal aranal no hewtinan ɗo, ɓe no landi ko honɗi woni bonnayɗi korka goɗɗo si tawi no hoori, bonnayɗi korka kan, soɓɓe no landi. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Bonnayɗi korka ɗin no woodi fottanaaɗi, no woodi yeddondiraaɗi. No fottana ñaam, tewagol ñaam, tewagol yara, tewagol yiida e sonnaajo muuɗum ñalawma suumaye, tewagol tuuta, ɗii ɗoo no jeyaa e bonnayɗi korka. Iɓe watto, woɓɓe no watti ɗon irtidaad, yaltugol ka diina. Si on tigi yalti ka diina, wona wa leyɗe ɗiɗi tati kadi o wi'a o tuubi, o naatiti. Ɗii ɗoo fottana ɗii ɗoo bonnay korka. Si ko tembete on tigi waɗi, ñaamugol, yarugol, dakmitagol e sonnaajo muuɗum haa yaltina mani, maa yimɓe yiidugol e mbalndi, tewagol tuuta, ɗo fof daliiji no woodi e mum. No woodi goɗɗi goo yeddondiraaɗi hakkunde karamokooɓe ɓen. No jeyaa e ɗin yeddondiraaɗi, fijirgol hoore mum yaltina maniyu e nder suumaye. Ko ɓuri sellude kon, ɗum ɗon bonnay korka kan, ko yarli waɗnay mo kaffaara, ka waɗita mo kaffaara, ɗum ɗon ko huunde wonde ko masala goɗɗo ko. Amma si ko madiyu on yalti, maniyu e madiyu no serti. Ko madiyu on yalti, Maalikankoɓe ɓen wi'i bonnay, si tawi on tigi doomi ndaarugol ma o fijiri hoore makko, maa ko watta non, ko ɓuri sellude ko ɗum ɗon bonnata. E no jeyaa e ko yeddondira, si bonnay korka ma si bonnata korka kan, wano wattugol ndiyan e suumaye. Wattugol ndiyan ɗan ko ɓuri sellude kon e konguɗi karamokooɓe, min no mi faamiri non, ko wattugol ndiyan ɗan ɗum ɗon bonnay korka kan. Amma pikiirji ɗin, nooneeji ɗin fof, no waɗi nooneeji. Pikiirji goo ko ka ɗaɗi piketee, goɗɗi goo ko ka nder ɓanndu, goɗɗi goo ko rewneteeɗi ka, yani ko comprimé rewneteeɗi ɗum ley. E bon, ɗin ɗon fof ko ɓuri sellude kon, ko ɗum ɗon wonde bonnataa korka kan. Woodi wiiɓe bonnay, kono mo hanki wona wano Cheikh Mouhamadou bin Salih bin Uthaymin, rahmatullahi alayhi, Cheikh Ibn Baz en fof e woɓɓe goo, ɓen ɗon no wi'i ɗi ɗoo ɗi bonnataa korka kan. Mela, yani, hakkille ɗen ko yaha ɓooray ɗum arta. Amma tuutugol hara na hoore tembete. Wano sonnaajo sowiiɗo, ɓe heewi tuutugo teddini ka fuɗɗoode sowagol maɓɓe. Ma nawnuɗo wano pali ni. Ma jooni on tigi goɗɗum o rewa, goɗɗum luuɓa mo, o tawata o yiɗaa fes, luuɓa mo tun o tuuta. Ɗum ɗoo fof, nden no tuutata bonnata korka kan few. Moɗugol tuuta ɗen bonnata korka kan. Kala ko fooli on tigi, tawi on tigi mara feere few, ɗum ɗon kadi bonnata korka. Wano cooyi naati ka hunnuko makko tun feƴƴoyi, bonnata korka. Ndugguñi ngin, curki kin, e wano ɓe ƴiiɓooɓe farin ɓen, e ko watta wano non, ɗum ɗon fof bonnata korka kan. Amma wano cigarette, ɗum ɗon bonnay korka, no jogii dakame. No jeyaa ko yeddondiraa kon, sintinte ko wano ka noppi, ɓe noppi mum muusata, maa ko sintinte ka gite, wonde ɓe gite mum feɗɗata maa muusa, ko sintinte kon ka kine, woni ɓe jogi ɓe sinusite maa ko wayi tan non. Yarli ɗum ɗon, si on tigi so'oyii ka daande ga haaɗeendi mum, maa lammugol muɗum, maa lewnugol muɗum, ɗum no bonna e korka maa bonnataa, no waɗa konngol ɗiɗi, ko ɓuri selde kon no fof bonnataa, ano laysa bi ta'amin wala bima huwa bi ma'na ta'am. No jeyaa ko yodondiraa ko jooni jogiiɓe asma ɓen, ɓe tawata jogii ƴeegol, wonde ara coorambi ɗin gaa ɗi wudda. Tigi tawa wata foofude fayde. To jogii gaz ko ɓe pompata ka hunduko, ɓe maɗɗano fii yo ar ga uddita coorambi ɗin. Yalli bonnay ka bonnataa, karma ko onon konngol ɗiɗi, woɓɓe wi bonna, wi bonnataa. Ɓen ɓe no yaadi e wiiɓe bonnataa ɓen. Alun ko ɗum ɗon woni ko mi manti toon, goɗɗi goo ka defte ko mi waɗa tasawwur fof, kono ko ɗii ɗoo woni ko mi annditi kon fewndo ɗoo, wa billahi tawfiq. E ka pikirji, pikiri vitamine, a woni pikirji goɗɗi goo lekki heege. Kono fayda ɗin no ɗi ɗuuɗa, ɗin ɗon ko wano militaire ɓe, si ɓe yahi jooni ka front, ɓe pikkoo ɗi ɓay, ɗin ɗon no waawi wonan, on tigi waawi wonde balɗe 4, balɗe 3, 4, hara weelaaka. Taban ɗin ɗon ko konti ñaametee. Ɗin ɗon ɗi bonnay, ɗin ɗon ɗi bonnay korka kan few. Wonaa ɗin wona wonde ko pikirji fii lekki nawnaaje, ko ɗum woni e wowlude fii mun. Woɓɓe maaki ɗo jooni, lanndal goo ko mawɓe ɓe nawyi, ɓe wondi e o diabète. Duuɓi ɗin toowi, ɓe sella. Kono ɓe yetta jooni ɓe haray ɓe waawi ñawlaade. Maa si tanƴinaaka ɓe ɗumannagol, ɓe waawi ettude, kono ɓe forsa tun, ɓe hoora, tawa non ɓe tampa e moƴƴi. E ko goonga, si ɓe waɗi ɗum, korka maɓɓe kan no selli, kono ko ɓuri moƴƴande ɓe, wonaa ɓe lettu hoore maɓɓe. Ɓee ɗoo, no Allah wi'no, "Wa alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin." Ɓe waawi, ɓee ɗoo ɓe ñammine, ɓay nayi kun kan sellata, si ko nawnaare tanƴinaande on tigi ndikkay nde nawnaare ɗon, hay si ko ɓaawo duuɓi, ko yo on tigi ñawlo. Hay suumayee ɗin aggondiri, buy non no sikka kañum nayi suumayee tawtu ñamaande oya suumayee. Si tawii nganto ngon iwaali, no tanƴinaa ngo iwoyee, hay si ɗi tawtidiri, ella alaa, ko tuma nganto ngon iwi woo, on tigi yoɓira seeɗa seeɗa. No nassu Qur'aana no wi'i, "Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar." Ko hombo innaa yo etu? Ko nawnuɗo wi'aa nde nawnaare ɗoo nde ɗo ndikkataa. Wonataa ñande goo tawa himo waawi hoorude. Ɗoo hannde honɗum luttani mo hannde? Tanƴinaaka hannde ka taƴaama o waawugol hoorugol. Yo rewiri Alla jawdi makko ndin, on ɗo hara yo ñammi. E nayeejo, nayo kam wiyataake jooni ɓay hari ɗum ko mo duuɓi 90, kono hannde o wonti mo duuɓi 20. Ɗum ɗon ndikkataa. Donc ɓee ɗon wi'a haray ko yo ɓe ñammi. Yalli no waɗɗii ka waɗɗaaki ɗum, no ko haala wokka goo. Almuhimmu ko yo ɓe, haray ko ɓe ñammita, ɓe force, ɓe tampi hoore maɓɓe, ɓe wi'a ko duutumɓe hoore. No sattani en non enen moƴƴi, mokko baa ñaamugol tumbel ñalawma suumayee. Ko ɗum waɗi haray fayda on tigi rewa ka rewete to fof ɗuman. Kono na non on tigi kadi, on tigi letto hoore mum. Billahi tawfiq. Ɓe maaki ɗo kadi haray won ka teŋe sonnaaɓe ɓen. Won woodi duhiiɓe goo, ñaamayɓe teŋe ɓeyngu muuɗum. Pak. Fulɓe wiyata ñaama pak. Hara accaali e huunde. Si innama ko ngaari, ko hen ɗo ni ngaari o yeeyoya, ko kanko woni ngaari ndi hannde kadi. Tabanno jeyaa e ko haqqe sonnaajo on, ko hendagol teŋe makko on. Ɗum ɗon ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko okki. "Wa atu nisaa sadaqatihinna nihla." Jonne sonnaaɓe teŋeeji maɓɓe ɗin ko dokkal ngal Allah okki ɓe. ñaama teŋe on, si wonaa hara ɓe okkoronti. Ɓe jooni non, a on ƴetta ɗum ɗo wallitoro, ella alaa. Haa si ɓe okkii ma fow. Alaa, kono ko heewi ko yimɓe ɓen, ɓe saatinay ɗon. Si tawii woni on tigi jonnaali fewndo ka dewgal ngal humetee ɗon. Awa, wonaa fewndo ka fuɗɗoode dewgal, fewndo ka tawata mo ɓee no faala o yaha feƴƴiti. Si feƴƴoyɗo woni o jiidike haa jooni fayda, on tigi ɗaɓɓoyi goɗɗo goo maa faala ma ɗaɓɓude goɗɗo goo, si ko fewndo ko jantoytee mi o. Fayda, si tawii ɗo ko hette so ɓen kala o hettirta. Ɗum ɗo maa o accitii mo. Tentinii si tawii teŋe on barki. Hay ko min arata hanki goɗɗo lanndoo mi ɗum, mo rewi e hoore mum boy. Jooni o teŋirino mo nagge woote nge barki, jooni woni ɗi buy. Ɓe haɓii noon, kono debbo on tortike hoore mum. Kono ella no toon, ko sabu anngal jiidi gorko on. Si ɓe heɓidi gooto, kono woni ɓuri duuɓi 15, ɓe heɓitaali. Ɗum tanƴinaa noon ko gorko on tigi tanƴini ko problème o kanko jogi. O waya wi jooni mi faala hettude hoore mi yaha mi ndaara nokku goo si mi heɓoyay. Kono kanko tigi lanndi o inni noon, hari o wii tawi o memata ɓe, kanko torti hoore makko. Yani enen en ƴetti règle wonde si ko debbo torti hoore muɗum, teŋe on wonaa yo hettu. Ɗum wonaa na no woni. Ko honde gorko on newnana hettutugol teŋe ma ƴantugol debbo on teŋe waɗe khul'u. O ko si tawii hara debbo on, moodi makko ɓettiti mo tun. Wano Jamila, sonnaajo no Jamila, moodi makko no Sabit ibn Qais ibn Shammas, radiyallahu anhu, o wiino, o ari ka Nelaaɗo, kanko sonnaajo, o wii Nelaaɗo, moodi an o, o mettiraa lan sabu diina makko maa jikku makko, maa jikku. Kono mi yiɗaa wonde keefeero ka nder diina. Maanaa, kanko waɗanammi ko haani ko, min mi ronka mo waɗande. Mi waawataa mo waɗande fus. Hottugol haala mi faala. On mettitii lan cap. Nelaaɗo maaki, a jonnitay mo jardin ko teŋirɗo maa ko? O inni hii. Anni mo Nelaaɗo yeeti oya, yo jaɓu jardin o accita. Kono enen waɗi ɗum règle jooni. Hay si ko gorko on jogii ellaaji wuuwe, maa hara gorko on faalaaka mo few, o waɗa mo maltraité, o traita mo no kaaniri. Fii tun jooni, yo haa o torto hoore makko. Wona ko torto hoore makko na. Parce que enen problème on, wonay buy hara ɓe faalaaka debbo hannde kadi. Jooni, d'ailleurs, ɓe jombiino goɗɗo, ɓe addi, ɓe wondi on ɗon, machallah, ɓe jolde, ɓe ƴawra. On ay ɓe gaari mo ɗa, nan mo ka garage. Yani, no woodi garage ɓe, ka wiyete libéré o. Kono, o yiɗaa, o wiya, mi ontataa hunnduko an ko min mi acciti. Fii wota yimɓe, non ko kanko, ko gorko on acciti. Ko honno ko yo winndu binndi tawata ko debbo janngano wonde ko bettotoɗaa hoore ma. Yaha debbo on tawa ɗo poto poto ko haka jimba. O inna min jooni jooni tena hoore. Ama ko an torti hoore ma. Si woni min ko kanko torti hoore makko. Hara noon mo anndi kanko tigi o faano accitino mo jooni accito yiidugo no lebbal duuɓi 3, duuɓi 4. Woɓɓe no woodi accooɓe ɓeyngu mo wallahi. Ko yehi duuɓi 4 tawa ɓe yiidaali mbaadi. Wallahi debbo on jonta ƴawra rewa reweteeɗe ɗen fof. Yaha tawa mo be o yeto mawɓe makko ɓe ɗo ɓendu ma muñño. Nayi ma fuɗɗi muñño. Ɓay enen ka goonga goonga. Enen ko tooñuɗo darantoɗen. Ko en darano tooñuɗo on, yanen e hoore tooñaaɗo on, haa hankadi terɗo moñño, nayi ma fuɗɗi, na ɗum ɗo, na ɗum ɗa. Allahumma musta'an. Tentini si tawi on tini jogii moyen seeɗa. Donc haray ɗum ɗon wattano yila. Tamo o ñaamata ge sonnaajo yandi sabu Allah. Ƴettugol rewɓe buy ɓen, ko problème ji no toon, anngal fonnugol ngol ɗum no toon haray. Torki Allah yo Allah yaafa yo billahi tawfiq. Miɗo jogii lanndal gootal, si sonnaajo on reedu mum yani ka nder suumayee, hara ko mo lebbi 2, haray ko honno o gasirta wonirde ɗon? Ɓen o lanndi sonnaajo reedu muɗum yana, maanaa reedu ndun bona, kono tawa reedu ndun ko heɓi ko lebbi 2 e nder suumayee on. Ɗan ƴiiƴan yaltayɗan e makko ɗon e korka kan, si tawii himo waawi hoorude, est-ce que ɗan ɗon ƴiiƴan no haɗa mo hoorugol? Oo'oye. Yani fannin reedu ndun, yani boobo wonɗo ka nder reedu formaaki forme neɗɗo. Waɗaali taswir insani, takhtit insani. Ata hoore nden, jooni a yi'ay hoore nden e noppoy koy e ɗuma. Woni forme neɗɗo, so tawi ko huyre tun yani, maa heɓɓere tun yani, ɗum noon, ƴiiƴan yaltaɗan e makko ɗan kontataake ƴiiƴan jibingol. Ɗum waɗtan o haɗataa mo juulugol, haɗataa mo hoorugol si ko fewndo korka. Donc, ɗan ƴettata ñaawoore ƴiiƴan jibingol few. Haray o hooriday e ɗan ɗon. Fayda ko ɓorde lebbi 3 e feccere haa lebbi 4, ko ɓordotuɗo ɗon, yani takhtitu on waɗata. Billahi tawfiq. Ustaz, ustaz, no woodi, yaafe, no woodi sonnaaɓe, no woodi ɗo lanndiiɓe men ɗo naane, jeyaaɓe e misiide. Ɓe wii no woodi jon galle joginooɗo sonnaaɓe tato. Jooni noon gorko on o feƴƴini, tawi sonnaajo goo ko sowiiɗo. Woni noon lebbi 2 tun sonnaajo on jibini. On tuma wo mokkobaaɓe ɓen ka hoɗo ɗon, ɓe inni kamɓe tato fof keyngu maɓɓe on timmi. Est-ce que haray ko noon haaniri walla wonaa? Jooni haray lanndal ɗo o, ko e koɗooli men ɗin ɗo, goɗɗo hari mo jogii sonnaaɓe tato. O faati tawi sonnaajo goo ko sowiiɗo. O faati tun woni lebbi 2, on sonnaajo sowinooɗo jibini. Jooni, wo karamokooɓe goo inni jooni, awa kamɓe sonnaaɓe ɓen tato non ɓe ƴawi keyngu. Jooni oɗa, sifortiiɓe, naɓoriiɓe ɓe fof ɓe ƴawi keyngu. Ɓe annda, no annda kan sonnaajo, si tawi moodi makko maayi, tawi ko sowiiɗo. Haray ko ɓuri sellude kon, kanko dumunne o ƴawoygol keyngu on ko o jibingol ngol. Ɗum no waawi wonde e nder lebbi 4 e balɗe 10, no waawi wonde toonin to, no waawi wonde gaanin. Wa, ko Allah ko, "Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna." Kono ko sonnaajo sowiiɗo on. Ɓeeɗa ko ɓe, ko e aaya hombo ɓe yehi? "Walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra." Ɓeeɗa ɗiɗo ko tuma ɓe timmini lebbi 4 e balɗe 10 si ɓe ƴawa keyngu. Wa ɓe ko ñaawoore feere, o supporta ɓe few, o rondata ɓe fes, wa billahi tawfiq. Jooni lanndal sakkitingal ngal ɗo, ɓe lanndii ɗo fii taɓutugol lewru suumayee ndun. Haray no woodi wi'ooɓe, si tawi jooni ko sikke suumayee arani, ligue on déclari wonde ko yo hoore. Ɓeyne kamɓe ɓe hoorataa fii ligue on wi'i yo hoore. Ɓay ko sikke, ɓe yi'aali ga kamɓe, ko haa ɓe timmina balɗe 30, maa ɓe yi'ana hoore maɓɓe, maa ɓe takko ɗon ɗo ɓe hooli, ɓe yi'ay. Ko ligue o wonta kon kamɓe ɗum ɗon ɗumannaaki. Saa'i goo, ligue on, saa'iji goo ɗum, saa'iji feƴƴunooɗi. On tumaati déclaration ji ɗin fii daragol suumayee e daragol juldaandu e ligue fewndiiɗo ɗo on no serti seeɗa. Ligue on fewndo ɗo, alarba feƴƴuɗo ɗo, hari meɗen joginoo réunion, menen e secrétaire général on. O ngeli laamu ngun no suɓi karamokooɓe, hari ko njeego ɓeydaama ɗon jooni e haa njeenayo. Ɓee ɗoo woni référence, woni yiltiteteeɓe e mum ɓen piiji kala ko jilɓi ka diina. Ligue on ka hoore mum ko ɓen ɗon lanndotoo. Ko honɗum yiiɗon e o mas'ala diina ɗo? Ɓen wiyete lajnatul fatwa. Ɓee ɗoo, ɓe jooɗoto e tawa secrétaire général on, ɓe yewta. Ɓe jooɗinoke, rowani yewtaama. Est-ce que si Saudi yi'i, en mahoto e hoore ɗum enen kadi, hoore hay si enen en yi'aali? En mahata koye ɗum. Jooni kono ɗee leyɗe wonɗe takko men ɗoo, si yi'i, officiellement en anndi ndi leydi kaari ɗo yi'i, Mali, ma Sénégal, ma Sierra Leone, ma Libéria. En mahoto ɗon kaa ko enen Lagine ɗo tuma yi'de. Lagine ɗo kadi jooni, no, ko goonga, fuɗugol naange no e mutugol ngol, différence won to mo alaa batte. Ɗo ko ƴetta ko no yoni ko hoolore. Si ligue on inni yo hoore janngo, haray no woni ka ɓe mahi, no waɗɗii en fop hoorugol. Farlen wonde ɓe falju. Ndu araali. Gasa goɗɗo wi'a ɓe ndu ari, ɓe mahoya ɗum, ɓe inna yo hoore, tawa ndu araali. En alaa bakkaatu. Si tabitorii wonde haray ɓe maana nden ɗon en hoorii ɗon ko ko ɓeydi. Aroyi tawi ko ɓey ñalaande goo ɓeydoye yeeso, ɓeydoye ñalaande goo yeeso ko honɗum? Annden ligue on ko ɓe julɓe. Taw, goo. Ɗiɗi ko kamɓe halfina l'islam on. Tati kamɓe kadi ko ɓe hooray, ɓe no hoorirten no. Ɓe ɗaynata ɓe, ɓe ɗaynata ɓe. Ko ɗum waɗi no haani si ɓe inni en hooru hoore, si ɓe inni yo hunte huntoɗe, ani ka juldaandu. Madama suumaye, si ɓe inni yo hoore, madama sababu suumaye heɓi balɗe 29. Tawa ɓe innata en hooru aɗa ɗum. Ko noon kadi ka juldaandu, si tawi suumaye heɓi balɗe 29, ɓe inni yo en juulu, waɗɗi en juulu. Gasanta yimɓe ɓen, julɓe ɓen, kam mo ɓe wi'a min ko mi faala kon ko ɗum mi watta. Ɗe an ɗum ɗo koy, ko goonga ko wi'gol ko reenagol ka diina ko ɗuma, kono ko lutti ko si ɓe inni en waɗa, en waɗay koy. Administration on si ɓe inni huunde kaari ko ɗum watte, en waɗata. Hein? E waɗay ka. Donc, ligue on ko ka administration ɓe jeya. Ko laamu. No, nani, mi rowani secrétaire général on wowno haala ka tummodira amen, haala kam weli mi moƴƴi. Tawi woɓɓe no addi fii jooni ndaarugol calendrier ji ɗi, ma ndaarugol ko honno limoore ɗuma, falak on dow ga. O inni, qad ukhti, lakin la ata'ammad an ukhalifa an-nass min al-Qur'an wa sunna. Ana ma'a al-Qur'an wa sunna. Wallahi, ko ni o wowli e tummodira. O wi, no waawi mi falja. Miɗo waawi faljude, min ko mi neɗɗo. O wi, kono muk, mi tewata ko mi lunndo aaya ma mi lunndo hadis ka diina few. Mi watta ɗum. Donc, haray no forma ndaar lajnatu taharri, e ndaaranooɓe en lewru ndu, jooni organisama moƴƴi. Ɓe ndaarooɓe lewru ndu, ɓe yahay takko, ka takko télévision, radio, RTG. Haray ɓe jogii représentant e leydi ndin fof. Communication ji no waɗeede, no noddeede. Zéro ko honno fewndi toon. Onon kadi to ko honno fewndi toon. Labe ko honno fewndi toon. Nokku kaari ko honno fewndi toon. Ɓen ɗon kadi no waɗa commission ndaarooɓe. Si tawi woni hay nokku noddaama, hay nokku yi'aali, on tuma déclaration waɗee wonde lewru ndu yi'aaka. Si tawi yi'aama, tefe annde ko homɓe yi'i, wano rowani ndeya. Nodduno, woɓɓe nodduno ɓe yahtoya ɓe nokkeeli tati ndu yi'ano, nokkeeli tati. Alaa tawi goɗɗo e ɓen nodduɓe hiɓe anndi mi, miɗo anndi. O wi ko min kaarijo arayɗo ka darsu mooɗon ɓaawo waziri kaari en ni, ɓe addi numéro ji maɓɓe ɗin e nokka ɓe jannginta ɗon. Ko tawi ko ɓe tato wonɓe jannginde e markas. Tawta noon e nokkeeli goo e préfecture ji ɗin. Almuhim ko ɗum faala wiide ɗo, si ligue on inni yo en hooru, hoore. Si ɓe inni yo en juulu, juule. Ko en julɓe, ko ɓe julɓe. Ta neɗɗo yaw haa o kanko sikka ko mo ɓuri yimɓe ɓen fof liimaanu, mo ɓuri yimɓe ɓen fof diina, mo ɓuri yimɓe fof hulde Allah. On jaaraama, jazakumullahu khayr. Assalamu alaikum warahmatullah. Are watte micro e juuɗe mawɓe men ɓe, ɓe hombana en jonde nden, karamokooɓe ɓen ko ɗon. Misiide heeri ko ɓe woni juuloyde futuro, inchallah. Ko ɗum ɗon kanko o anndi. Jaka ɓe ɗayni. Won yaaɓe wondi ɓe heɓidi ɓiɓɓe. O anndoy jaka on sonnaajo e moodi mum arano on, jaka ɓe sertaano no sariya on wiiri non. Jooni ko honno ɓe watta? Ko yo accutu sonnaajo on. Ɓiɓɓe ko ɓe heɓi ɗon ko ɓiɓɓe ɓii halalɓe. O alaa bakkaatu ɓay hari o anndaa. Problème on fof ko janfiiɓe ɓen, ko ɓen ɗon ronditoo problème on. Kono jooni, tawi yo ɓe continue dewgal ngal ɗon. Si tawi non ari, debbo o waawi ɓortondirde o to gorko. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. En weltanike Allah, en jarnimo. Haray yo yaafini kadi fahin e maɓɓe kamɓe hoɓɓe meɗen ɓe. Tolunde nden juuti, e geri no cellalji ɗin wayi, kono ɓayru ko e yarlal maɓɓe, tawde ko ko maɓɓe, ko ka maɓɓe, ko ko ɓe haani waɗde, eɗen welti. Haray e innde mawɓe jamaa heeri ko on fuu, ɓe wi'i ko tooli maɓɓe ka men hannde, ko tooli ka maɓɓe ka men janngo, haa faɗɗi jam. Haray non wonaa kamɓe tun, calɗi maɓɓe ɗin no ɗuuɗi. Haray yo ɓe gelo kala mo ɓe immini ka men gaa, awa bii hannde nawri yeeso. Si heppi ko geɗal men ɗoo, en habboray mo wa maɓɓe. Sabu non, e seena maɓɓe on no hitti e men. Haray alaa e juutinde ɓe maakani en ko maaketee ko. Yo Allah wawnu en faamugol, o newnana en gollitirgol. Iwen e fiɓagol. Iwen e fiɓagol. No woodi ka goɗɗo innata min, mi iwataa ɗoo. Kono non hiɗen felliti, "Inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala asarihim muqtaduuna." Ka ɗum ɗon ari en fuu, ɗuuɗaa nafude. Haray hiɗen torone lillahi wa fillah. Yontite ko annda ko goonga si o feno. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هيبة leñol. Min torike ma Allah hokku men aqidatan.